nden ñawore fuɗɗi noon guila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati yani hanki kikiɗe. Mouhamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie taƴanama duuɓi 15 keɓ e nder dumbirdu ñawore wande e dow wullitago saabu hade nde ñawore yande ni Ould Abdel Aziz adino raw ko taƴaneɗe duuɓi 5 e nder dumbirdu kanko e mennoɓe wonde hooreɓe jagorɗe makko. Kono nonne kadi ñawirde nde ƴetti pelli hal heɓtore jawdi kala nde o hemno e saaha nde o laaminode hakkude ujunaji ɗiɗi e jeetati ha ujunaji ɗiɗi e 19 kam e ittude hakkeji makko civil. Kono kadi ɗeɗo tumi noon pawaɗe e dow makko ɗe kanko Ould Abdel Aziz omo jokki yeddude gueɗe ɗe e wiide awkaji makko ɗi ñawore nde ko politique ko sifa joftigu lomtiɓe mo ɓe. Gaga ɗum ni e wiide ñawoɓe hujjaji peñji ɗi joni gam hollirde godgol alɗirdemo jawdi ndi rawani lawol siftinde e wote hoore leydago jawtuɗi ɗi no gasa jeenayi lewru jeego ɓuru. Ould Abdel Aziz yiɗino ni jeytorede e fuɗodirteɓe lefol laamu kono batte wasde hebde parrainage o jeeyaka e ngol ɗon doggol ƴamannoɓe lefol laamu. Ko ngol noon woni goo ko gonnoɗo hoorejo leydi ina ñaawe e nder dartol leydi Mauritanie.